diiniyankeewa e aduniyankeewa. Aduniyankeewa ka ko haala Allah, kan ɗon a tiimata binndol, mbiya Allah wi, Nelaaɗo Allah wi. Ɗum noon, alaa e sago ɗum ko rogere baŋŋe, nde tawnoo won jeyɓe ɗum, ɓe ngonaa Tijaan anen, ɓe ngannduɗaa njiyata hay gese mumen. Hono noon so wonti aduniyankeewa, kan hanti haala yaaji, mo kala ngannduɗaa ina waawi heenede haalde. Tawde woni natti hanti alliyankeewa ka, woni aduniyankeewa kan, gooto fof ene jogii heen, te ngannduɗaa ko njoowaandi, gooto fof ene jogii heen miijo mum. Miijo ngo min kaalata ngo kadi ne, min mbaawaa wiyde ko ngoon feewi, ma taw neɗɗo haalta ko haqqe haqqille mum. Ɗum noon, kala ɗo min ngoofi heen, oɗon mbaawi saataade min. Min kaaldataa ganndal, min kaaldataa noon kadi ne wonde Allah wi, Nelaaɗo Allah wi, alaa. Ko min kaalata ko, min kaalata mbimi ko aduniyankeewa, wonaa alliyankeewa ka. Jooni o to baŋŋe dewgal, ko adii fof en miijo koye men, so wiyaama dewgal ine waɗee, ma taw suɓo adoto. Suɓo noon, aha, wonno suɓortee. So wiyaama hakkunde debbo e gorko heewi, debbo o suɓane walla gorko o suɓane. Debbo o suɓane walla gorko o suɓane, ko jiknaaɓe keewi waɗde noon. Jiknaaɓe ɓe mbiya min ndokkat ma aan gorko o ko ɓii kaaw ma, walla min ndokkata ko ɓii neene ma, walla min ndokkata ko ɓii gorgol ma. Ɗum ɗoon noon woni ma taw, so tawii en mbaɗii njartudi haala ka, woni so tawii en paamii dewgal enɗam. Ɗum noon, koreeji ina njogii heen ete geɗal. Ɗum ɗoon ko catal muɗum baŋŋe. So tawii wonii kadi ne ko resondirooɓe ɓe, debbo o e gorko o, heen gooto fof ne jogii heen ete geɗal. Ɗum noon kamɓe ɗiɗo ɓe njogii heen ete geɗal maɓɓe. Ɗum ne kadi ne ko catal baŋŋe. Sehilaaɓe e banndiraaɓe ɓadiiɓe, ɓeen ne kadi ne ina njogii heen ete geɗal. Oon noon kadi ne ko catal muɗum baŋŋe. So tawii en tarii, en nduttiima ngannduɗaa hoore ma e sarkitde ɗum, e sarde ngannduɗaa hoore ma e ƴeewde haa hannde helde ƴiye ɗe. No musidɗo meɗen Samba Tuli Hammadi Kanel Haw Binta Buubu Gaysiri heewno wiide ni, Samba Caam, yo yurmeende Allah won e makko, o wii so tawii yimɓe ne njaha haala ka ne luggita ƴiye ɗe kelete. Ɗum noon eɗen kela ƴiye ɗe. So tawii eɗen kela ƴiye ɗe, won ko jiknaaɓe ɓe mbaɗatno hanki e hecci hanki. Ina heddii hannde seeɗa natti heewde. Enen sukaaɓe arɓe ɓe eɗen njedditoo ɗum, kono noon ngartiren hakkillaaji men, paamen jiknaaɓe ɓe. Won heen no waɗirtee, hay so tawii ne weñiine, won ko ɓe njiinoo heen aɓe njoganii ɗum goonga. So tawii a yii jiknaaɗo ene wii ma, yaa ƴettoy ngannduɗaa hoore ma ɓii yumma kaari, walla yaa ƴettoy ɓii baamma kaari, walla yaa ƴettoy ɓii kaaw ma, walla yaa ƴettoy ɓii gorgol ma, ɗum noon dewgal enɗam won ko ɓe cooynoo heen. Aɓe cooynoo heen ko heewi, ko woni heen ko nii gasdataa e yeewtere wootere, ma won tan ko njoofiɗen heen yimɓe. Ko adii fof ƴiiƴam tedduɗam, sooynotonoo ko ƴiiƴam tedduɗam banndum. Nde tawnoo so tawii a anndii oo ɗoo, ko onon njiidi yumma e baaba, onon poti ƴiiƴam, ma taw so tawii ɓiye e ɓiyi ko ndesondiri, alaa heen fof bajoowo keddiiɗo o ngannduɗaa ndimaagu. So tawii rewɓe ndesondiri, debbo o wajataa keddiiɗo o ndimaagu, wajataa gorko o, gorko o ne kay wajataa mo ndimaagu. Laaɓi heen gooto ko laawi, laawi, laawi ko fof, ma won ɗo haaɗi. So a yii neɗɗo ne hooynoo, neɗɗo ne ƴattoo ɗum, ko ɓuri ko heewde tan won ɗo ɓe ndenndaani. Sabu ƴeew, yimɓe ɓe so ɓe njiidi yumma e baaba ne famɗi ko ɓe ƴattondiri. Won ni pamɗo o hakkille ƴatto, kono ƴattotoo ko hoore mum. Sabu on kam so ƴattiima aan, so tawii onon njiidi yumma e baaba kay, so o hoynimaama ƴattimaama hoɗo haɗe, taw ɗo ƴatti ko hoore makko. Ɗum noon, hay so tawii wonii kadi ne ko haala mbonka, ma won no ɓe mbajondiraani. Haa ko ɗum ɗoon waɗi, so tawii wonii no dewgal enɗam ine jogii ko joopi, leƴƴannde heen ko nii wayi. Yanti heen kadi ne, enɗam ine jokkatenoo, ine ñootee. Won wiyannooɓe e nder konngol, hade a sooytoyde coyle janane, sooytu sooynde ma. Ɗum ne kadi ne, won ko woni heen ko jinngere. So tawii a taariima rewɓe ma, a yehii a resoyii kadi ne ngannduɗaa hoore ma woɗɓe, a sooytoyii toon e to coyle, a woppii sooynde ma, ina gasa janngo e jam ngannduɗaa so a yeeƴiima, so tawii ko a kiroowo, ma won ko mettu ma heen. Sabu janngo e jam ina gasa ɓiɗɗo debbo o wona ɗoon ete hawo yonta, aan taw ko a ɓiɗɗo gorko aɗa fotnoo resde mbo. Kono noon goɗɗo ummoo wuro wonngo walla ummoo nokku goɗɗo walla leydi ngonndi ara resa mbo, suuta mbo ɗoon ete nawa enɗam ɗam ngannduɗaa hoore ma saroyo. Ko goonga ni enɗam saraade saako e won ko nafata, kono noon kadi ne ina gasa asko ngo kadi ne ɗeɓa woɗɗondirde, ɗum waɗata diwe. Neɗɗo askina naata ngo ɗo wuro, diwo kadi ne yaha ngannduɗaa ummoo gila Ngenaar naata e Damga, ɓee ɗo ummoo Damga naata e Tooro, ɓee ɗo ummoo Boose naata e Laaw walla Halayɓe. Ko ɗum noon won ko koreeji ɗi cooynotonoo heen. Ɗum noon, ɓataade ɓattondir ma huunde nde gila woɗɗaani, ñootde enɗam ɗam kamɓe mawɓe ɓe, ko ɗum ɓe ndeenatnoo. Ɓe ndeenatnoo ko jumaa e jamaa, ɓe ndeenatnoo ko enɗam hade ñaayeede. Ko ɗum waɗi heen gooto fof kadi ne jibini ɓiyum, ene jibini ɓiyum. Waɗi so a jibinii ɓiye, ina gasa kadi ne so a resii debbo ma, jibinaa ɓiye. Ɗum konngol ngol ɗoon, won konngol rondi meeɗi, mbeɗa yeewtida e musidɗo gooto ne wiyee Ceerno Mamma Jimba Ba. Ceerno Mamma Jimba, o jeyaa ko nokku biyeteeɗo Tulde Gaale, woni ko ɗo Rudis, ɗo Dakar ɗo. Emin njeewtida yeewtere, o wi o meeɗi arde sahaa gooto haa to wiyetee Tilleen, omo wondi e jiknaaɗo makko gorko. Won ko ɓe ɗaɓɓoytunoo, ɓe ngari haa Tilleen, ɓe tawi yimɓe heewɓe ene ndarii e damal galle, coow ne heewi, ndeke won suka gorko gonɗo ɗoon ene fii baamum. Suka gorko o no duudortonoo ni, kanko Ceerno Mamma Jimbo o yii ɗum tan, o ɓoori wutte makko, o laawi, o wiya mbo yanoya e suka gorko. Baam makko jaggi, mbi ko woni, o yeeyaani oɗo baaba, oɗo ko piiɗo baamum. O wi mbo eey, ƴeew so tawi wonaa baam makko fii hoore mum. O resaani debbo makko, ina gasa so a resii debbo ma jibinaa ɓiye. So a resii debbo ma jibinaa ɓiye. Jiknaaɓe ɓe noon, oon sahaa ɓe mbi ɓoosal rawandu ne waawi dogde, kono waawaa seerndu jolde. Tawde woni ɓoosal rawandu dogat tan haa yana maaya, waawaa seerndude jolde. Won ko mawɗo kadi ne lelotoo, ngannduɗaa sooynoo tawa cukalel so wonii dow lekki yiyata, ka yiyaani ko ɓe njiyat ma ɗum gila law. Sabu heewi e meɗen rewɓe becce mumen hannde o, mbiya min ko yiɗde tan njiimi, min neenam suɓantaako mi, min baabam suɓantaako mi, min suɓanto hooram, sabu ko min resata. Kono njaɓa ɗum, jiknaaɓe ɓe ngabbo ma e nder heen, walla hay so welaani ɓe mbii ma, so tawi a yehii ko njiiɗa heen fof, a wiyata yo hakkam yii neenam, a wiyata yo hakkam yii ngannduɗaa jiknaaɗo am gorko, alaa, mbiyata tan ko yo hakkam yii hooram, tawde aan yiyani hoore ma resi. Njahaa noon haa looboyoɗaa, haa njibidinoɗaa heen, njiyaa heen te ko heewi, hay so a yiɗii ruttaade, walla ngondaa heen tawa a loggiima, ngañaa peloor aduna, kono noon tawa a hawraani heen. Ine jogii kadi leƴƴannde wonde, jiknaaɓe ɓe ine mbiyatnoo yo neɗɗo res kaari walla ɓii kaari, hol ko ɓe cooyninoo heen hade ma addude deenirol jinnde? Hol ko woni deenirol jinnde? Meeɗi mbeɗa yeewtida e musidɗo gooto, walla mbeɗa yeewtida e kaawam, omo heewi saataade mi, Tijaane Alfa Ali Jaara to Njum, ko kaawam, kanko inniraami te ko min sehilaaɓe no feewi. Min njeewtida e nder nokku gooto ngannduɗaa hoore ma te tawi jammini. Omin njeewtida, o wii neɗɗo ene foti reenaade, resoyde deenorol jinnde. Sabu deenorol jinnde, so tawii waadere wiyee leydi pat, yimɓe ɓe fof ine payi gese, aɓe njaha, aɓe ndemoya, woni ko aɓe mbahloyo, walla ngannduɗaa hoore ma aɓe ndemto, walla ngannduɗaa hoore ma so tawii woni ko waawi heen wonde fof aɓe njaha gese. Won ko heewi kewde heen. Ko heewi kewde heen ko, so tawii a arii a wirtiima tan ngannduɗaa hoore ma jinnde, keewɗaa ko yiyde deenorol ine fuɗi gila noon, to hono deenorol ngol ngannduɗaa hoore ma gila to waɗi tan noppi ɗiɗi, haa to waɗata kadi ne birɓappi, haa ɗo sortata ngannduɗaa hoore ma ɗemɗemal. Aɗa yiya deenorol ngol ngannduɗaa e jinnde, tawa aɗa yaha gese, aan tawa poɗɗe ngannduɗaa hoore ma gaawaaɗe ɗe toon, wonande noon addin haala e Fuutankooɓe, e Fuuta ngannduɗaa hoore ma Tooro, mbeɗa anndi koreeji men Fulɓe Fuuta ɓe ma mbii wonaa noon fotnoo waade, kono noon so tawii a jalii kaa ɗo haala tan ka jeyaaka toon, nde tawnoo so tawii a jeyaama toon ko kaan kaalataa. Eeyi, ɗum noon, alaa e sago mbeɗa sikki nanooɓe ɓe nanii. So tawii a jalii a wii ko ɓe ɓuri waawde haalde tan, waɗi ɗum, ɗo mbiyataa ɓe ɓuri waawde haalde ko toon njeyaɗaa. Ɗo njeyaɗaa heen fof cikkataa ɓeen tan mbaawi haalde. Ɗum noon kamɓe fof mbaawdi haalde, heddii noon koko weñcondiri. Won ko wonata gaayete ngannduɗaa hoore ma konngol njennoor, tawa alaa, towete won konngol sifotoo. Ɗum noon banndiraaɓe paami. Ɗum noon so tawii ɗeen poɗɗe, ɗaccanon min hakke so tawii wonii won no weñori e noppi yimɓe wonande won faandotooɓe heen goɗɗum. So tawii ina woni noppi ɗiɗi walla ina woni birɓappi ngara tawa ngol ga deenorol, a ngol himbini walla ngal ɗa ngol sorti ɗemɗemal, ɗoon sinno ko sago ma tan, a ɗoofat ngol. Goonga noon deenorol jimbittaaki, ɗum amin nganndi ɗum. Jimbitte ko wataango kono deenorol jimbittaaki. Sa ɗoofi tan maayi, gasi. Kono sinno ko sago ma tawa aɗa waawi jimbitaade ɗoofa nawa ngesa ma. Kono wallaahi so tawii a wirtitiima ɗoon tawi gese ngarni. Deenorol jinnde ngol ngol njeeɓatnoɗaa, so gese ngarni, a tawii ɗo nete deenorol ngol tawata ngol jibini ko pirndille. Won ngannduɗaa hoore ma deeneeri ɗi a yeeɓaano gila adan, kono so tawii a yehii toon tawata ko ɗiin ɗoon deeneeri aɗi njibini ngannduɗaa hoore ma dene, ɗeen ɗoon dene tawata ko aɗe mbayno ma sago ma ni. Kono noon, so tawii a wirtiima jinnde, deenorol ngol njeeɓanoɗaa ngol hanki hecci hanki haa aɗa wiya so a waawanaa ɗoofat njimbitoyɗaa ngesa ma, tawa ne jibini pirndille. Ɗum noon kadi ne haa hannde min kaaldata ko nanooɓe, nanooɓe nani. Ko ɗum ɗoon noon waɗi won jiknaaɓe ɓe ngannduɗaa ene njiyatnoo ɗum. So ɓe njii ɗum noon, ɓe puusa heen te sukaaɓe ɓe, kono sukaaɓe ɓe ɗum ronka hejje e nder becce mumen, so wiyde min ƴeewanmi tan ko mo njiɗmi. Won mbo ƴeewataa njiɗaa, kono tawa won ka yiyaani ko jiknaaɓe ma njii ko. Nde njiyoytaa ɗum, tawa boni, sabu won ko musidɗo gooto ne wiyee Suukar Sy. Oɗon nganndi Suukar Sy en, kañum ko doktoreeɓe to bannge haala. Kala ko ɓe kaali ko ubbande ullundu, so a ubbitii won ko tawata nder. O wi ɓuri bonde e needi fof ko yaama arte ma. Yaama arte ma ko konngol bonngol no feewi. O wi kono heewɓe nganndaa. Ko neɗɗo anndata ko e ɓiyum haa ɓooya wiya yaama arte ma. O wi nde artata nde e ma, tawata ko jiknaaɗo o kañum maayi yehi. Ɓe nganndaa ɓe, walla yiɗɓe fewnude ɓe, mbiya ka liggaaɗo. Mataw won ko ka pawaaɗo junngo. No Alhaji Samba Ali Kumba Cakum heewiide ni, mataw ko pawaaɗo, baɗaaɗo junngo. Walla ni so baɗaaɗo koyngal, walla so daha, walla so nduggaaki, tawa alaa. Haydara, ndewnoɗaa tan ko becce ma e ndool ndoolaagu sagataagal. So yehii noon haa ɓooyi, a ruttitiima, nimsa, mbiyaa so mi anndiino, tawa ne njiɗɗaa anndineede nde a jaɓaano anndude. Ɗum noon, ngartiren hakkillaaji men, mbele so tawii wonii eɗen cuɓanee kadi ne paamen jiknaaɓe ɓe, ɓe mbiyeten ɓe kañum en aduna mumen, ngannduɗaa zamaanu mumen ɓennii, ko enen tan njiyata walla ko njiyeten ko mataw ko ɗum woni goonga, enen sukaaɓe ɓe, ngartiren heen kadi hakkillaaji men. Nde tawnoo Amadou Hampâté Bâ, mo ngannduɗaa ko ganndo mawɗo, yo yurmeende Allah won e makko, Allah ɓuuɓna ƴiye makko. Banndiraaɓe heewɓe annduɓe ene nganndi holi Amadou Hampâté Bâ. O meeɗi mbo haala konngol, o wi sukaaɓe ɓe mbii, minen ko min tarduɓe. Alaa, min tardaani, minen ɓe. Ko sukaaɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma, mataw. Ɓe mbii sukaaɓe ɓe mbii minen ko min ɓennuɓe, mataw ko min ɓennuɓe. Alaa, min ɓennaani, ko onon leeli arde. Ko onon leeli arde, onon sukaaɓe ɓe. Sabu minen min ɓooya, onon leeli arde, won ko min nganndi kon nganndaa. Onon ko jooni ngarɗon kon tawi min ngasnii golle. Ɗum noon kadi ne ko konngol rewi ɗoon. Won ko mawɓe ɓe nganndi, enen sukaaɓe ɓe njiiɗen ko jooni jooni. Njiiɗen tan ko o ne yooɗi, mbul makko ne yooɗi, so tawi o haali ene safma tawno aɗa yiɗi, sa ƴeewi ceŋaaki makko dow haa les ene hawran ma, sa ƴeewi geɗe makko fof ngannduɗaa hoore ma ne timmini tawno mo njiɗɗa, sinno ko sago, hay sa tuurni ngannduɗaa a taarima oɗo mbedda tan, sa taarima mbedda goɗɗo kawra e joomum. Sinno ko sago ma, subaka fof ngannduɗaa hoore ma, yitere ma sooyno, hay so mbo woni e laana mbo awƴi e mbo yaha, walla hay so tawi woni e mbo dawa pale, walla mbo gese, walla hay so tawi woni mbo jogii lottundu makko mbo dadi, sinno ko sago subaka fof tan ya sooyno, ya yii mbo. Kono noon, won ko wonata heen, won ko wonata heen, ɗum ko yeeso. So yehii haa yeeso, ko ɗoon anndatee mbele tiiɗi walla tiiɗaani, nde tawnoo fof ene fura, kono won ko heddotoo. Ko furata ko so furi, won ko heddotoo. Ɗum noon, won geɗal mawɓe ɓe njogii heen, ɗum ko geɗal mumen. Jooni noon, geɗal sukaaɓe ɗiɗo ngannduɗaa hoore ma resondirtuɓe ɓe. Mawɓe ɓe fof e waɗde ɗum noon, kadi ne ngarten seeɗa, ngartiren hakkillaaji men. Yo ɓe eto, ɓe njeewtida e sukaaɓe ɓe, gila e debbo mum haa e gorko mum. Ɓe eto jeertinde ɓee ɗoo sukaaɓe, mbele ɓerɗe maɓɓe ine mbaawa seŋondirde, nde tawnoo goonga ɓernde wonaa hofru saka hofe. Kono aan ko ngannduɗaa ko, tawde oo ɗoo suka o anndaa ɗum, hoto wi aɗa anndinira mbo kudde ƴattooje e fitina e harminde mbo. Sa waɗaani ɗum ɗo mi harminte, sa jaɓaani ɗum ɗo mi yalte ma, sa jaɓaani ɗum ɗo yaltu gallam, so tawi ko ɓiɗɗo debbo ƴeew jibinɗo mi natti jibinde mo, wonde ma bone jibin ɗum ɗon safrata. Safrata ko nde weeynde waɗi. So yimɓe mbeeyi jamma, leydi ndi ɓuuɓi, a noddi ɓiɗɗo o, so tawi ko sagata, walla ko mbumri debbo, ka baa makko walla ka yum makko. Oɗon njeewtida, aɗa tindana mbo geɗe aduna ko ɓenni, aɗa haalana mbo hol ko waɗi aɗa wiya mbo yo hawre kaari, hol ko cooyniɗaa heen. Aɗa etoo ƴeewde ɓernde nde, so tawi ko nde woofoonde, kelaa ɓernde nde, mbele ngannduɗaa hoore ma ko woni nder ko ine saama tigi tigi tuɗa. Kono noon nanooɓe nani. Kono noon tawa wonaa wiide aɗa wiya jooni jooni tan ko alaa e sago, sabu njibinii ko siddet ŋarñet tan, ko mbiimi ko, ko ɗum tan mbaɗta. Sabu so a wii aɗa waɗa noon tan, ɓiɗɗo gorko e debbo o fof heen gooto yiyata tan ko aan yaa rew yiɗde ngannduɗaa, yo rew yiɗde ma aan jiknaaɗo o, kono a natti ƴeewde yiɗde mum. Tawa nii ko kanko nafata. Sabu so feewi ko kanko feewata toon. So feewi ko kanko feewirte tawa.